Kuuɗe Lilaaɓe suura 12 aya 12 yaaki 33. Bulus jaɓɓitake mawɓe gariiri Afisa. Daga gariiri Militus, Bulus lilonoy mawɓe tokkuɓe Yeesu wonɓe Afisa ɓe ngara to maako. Nde ɓe ngari, o wi'iɓe, onon e ko'e mooɗon, on andi no jooɗoriimi nder mooɗon daga nyalnde nde puɗɗumi nattuki leydi Asiya warki hande. Mi huwani Joomiraawo nder lestinki hoore e gonɗi ɗuɗɗi, ko nde mi yari torraaji ɗuɗɗi e juuɗe Yahudanko'en. On andi mi suuɗaayi on ko ɗume ko wallata on. Mi waajinanii on, mi ekkitinii on yeeso yimɓe fuu haa nder gure mooɗon. Mi wajjinii Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en fuu ɓe tuubana Allah, ɓe kooloo Joomiraawo meɗen Yeesu Almasiihu. Ruuhu Allah holliyam mi yaha Urusalima jooni. Mi anda ko heɓatayam ton, sey ni Ruuhu Allah wi'iyam nder gariiri ndi njaalumi fuu haɓɓeeki e torra e heɗiiyam. Ammaa mi hoccaayi yonki am bo goɗɗum geetum, to ni mi heɓii mi heeŋii kuugal ngal Yeesu Joomiraawo hokkiyam, waato waajinki habaru belɗum ɗum yidde Allah. Mi yiilake nder mooɗon, e mi waajinana on habaru laamu Joomiraawo. Jooni e mi andi on puɗɗitataa yi'ukiyam. Ngam non e mi wi'a on hande, to goɗɗo nder mooɗon selii laawol goonga, hakke maako walaa dow am. Ngam mi waajinanii on ko Allah yiɗi fuu, mi suuɗaayi on ko ɗume. Paamane ko'e mooɗon, ndeenon ornde nde Ruuhu Allah hokki on. Ngarte woynaaɓe kawtal yimɓe Allah, ɓe o soodi e mayde ɓiɗɗo maako. E mi andi gaɗa mi alii ɗo'o, yimɓe kalluɓe bo caafaali nattay nder mooɗon, kadi maa bo ɓe alataa ornde nden. Haa nder mooɗon ma, woɓɓe ummoyto e ekkitinol fewre, ngam ɓe pooɗa tokkuɓe Yeesu tokka ɓe. Ngam non, paame, ciftore duuɓi 3 ngaɗumi, jemma e nyalawma, e mi waggina koo moye mooɗon fuu haa e gonɗi. Jooni, mi waɗii on nder jungo Allah e wolde maako, baawaynde sembiɗinki on, hokka on dongu o resani ceniiɓe maako fuu. Mi meeɗaayi yiɗuki ceede goɗɗo, ko kolte goɗɗo. Onon e ko'e mooɗon, on andi mi huutirii juuɗe am, ngam mi walla hoore am e wonduɓe e am. Mi hollii on misaalu boɗɗum nder ko ngaɗumi fuu. Non haani ngaɗon ngam ballon tampuɓe. Ciftore boliiɗe ɗe Yeesu Joomiraawo wi'i e hoore muɗum, kokkoowo ɓurii jaɓoowo barka. Nde Bulus yottini boliiɗe muɗum, sey kanko e maɓɓe, ɓe fuu ɓe ndicci, ɓe ngaɗi do'aare. Ɓe fuu ɓe mboyi bojji ɗuɗɗi, ɓe nguundi Bulus, ɓe njaɓɓotiri e maako. Ko ɓuri wannuki ɓe woni, nde o wi'iɓe, ɓe puɗɗitataa ɓe ngi'amo. Sey ɓe ɗoftimo, ɓe njaarimo to komiwal. Nder ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o, en nani habaru no Bulus jaɓɓotiri e mawɓe kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe gariiri Afisa. Aya 12 wi'i, daga gariiri Militus, Bulus lilonoy mawɓe tokkuɓe Yeesu wonɓe Afisa ɓe ngara to maako. En nani ɗo'o, daga gariiri Militus, Bulus lili ɗum noddoya mawɓe kawtal sumpo tokkuɓe Annabi Iisaa wonɓe gariiri Afisa ngaroya to maako. Ngam Bulus e nder yewɗaare yaaki Urusalima, o yiɗa o yaha haa gariiri Afisa. Aya 13 yaaki 14. Nde ɓe ngari, o wi'iɓe, onon e ko'e mooɗon, on andi no jooɗoriimi nder mooɗon daga nyalnde nde puɗɗumi nattuki leydi Asiya warki hande. Mi huwani Joomiraawo nder lestinki hoore e gonɗi ɗuɗɗi, ko nde mi yari torraaji ɗuɗɗi e juuɗe Yahudanko'en. Bulus siftorani ɓe ɗo'o e iri joonde nde o jooɗori nder maɓɓe, daga nyalnde nde o natti leydi maɓɓe, haa yaaki carel ngel o meddata e maɓɓe. Bulus holli ɓe no huuri kuugal Joomiraawo nder lestinki hoore, haa ma e gonɗi, ngam o yi'a ɓe ngaɗi ko Allah yiɗi, nden ɓe jooɗake joonde laamde yeeso Allah. Bulus siftorani ɓe ɗo'o e iri torraaji ɗi o yari e juuɗe Yahudanko'en. Ammaa fuu e non, Bulus munyi, huwi kuugal Joomiraawo e ɓernde go'o. Aya 20 yaaki 21. Bulus nyamri yeeso e wiiki ɓe, on andi mi suuɗaayi on ko ɗume ko wallata on. Mi waajinanii on, mi ekkitinii on yeeso yimɓe fuu haa nder gure mooɗon. Mi wajjinii Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en fuu ɓe tuubana Allah, ɓe kooloo Joomiraawo meɗen Yeesu Almasiihu. Ɗo en nani, Bulus suuɗaayi ɓe ko ɗume nder waaju muɗum. O waajinani ɓe habaru belɗum, ɗum kisndam ɓii Aadama diga hakke,
e kiita Allah gareeka nyalde darngal barka hoolaaki annabi Iisaa. En nani no Bulus tokkitiiɓe haa nder gureeji maɓɓe emo ekkitina ɓe wolde Allah ngam ɓe sembiɗa nder laawol Allah ɓe bo njooɗo jonde laamde seniinde yeeso Allah ɓe kuwa kuugal maako waato waajinki habaru belɗum. Bulus siftorani ɓe ɗo waggini Yahudanko'en e yimɓe naa Yahudanko'en fuu ɓe tuubana Allah ɓe koolo annabi Iisaa mo o liloy ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita maako gareeka nyalde darngal. Bandiraawo am an hettindittooɗo, to a hoolaaki annabi Iisaa sey kooloɗaamo ngam kanko woni mo Allah Joomiraawo liloyi ngam hisnuki duuniyaaru fuu diga hakke e kiita maako gareeka nyalde darngal. Ngam non bandiraawo am sey kooloɗaa annabi Iisaa a heɓay yaafuye hakke maaɗa e kisndam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal. To a hooliiɗo annabi Iisaa bo sey njogoɗaa imaanu maaɗa e ɓernde go'o taa jaɓu goɗɗum henduma e laawol goonga. Aya 22 yaaki 24 wi'i, Ruuhu Allah holliyam mi yaha Urusalima jooni, mi anda ko heɓatayam ton. Sey ni Ruuhu Allah wi'iyam nder gariiri ndi njaalumi fuu haɓɓeeki e torra e heɗiiyam. Amma mi hoccaayi yonki am bo goɗɗum geetum, to ni mi heɓii mi heeŋii kuugal ngal Yeesu Joomiraawo hokkiyam, waato waajinki habaru belɗum ɗum yidde Allah. Bulus tabbitinani ɓe ɗo Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum holliimo iri torra ka o yarata to Urusalima. Amma Bulus wi'i kanum wannaayi e iri torra ka yarata, to ni haa o heɓay o timmina kuugal ngal Allah Joomiraawo hokkimo ngal waajinki habaru belɗum ɗum kisnam ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah gareeke nyalde darngal barka hoolaaki annabi Iisaa. Habaru annabi Iisaa habaru belɗum to ɓii Aadama, ngam e laawol maako Allah Joomiraawo hisnirta ɓii Aadama diga hakke. E laawol annabi Iisaa bo ɓii Aadama fuu heɓirta nattuki wuro Allah waato aljanna. Ngam non habaru annabi Iisaa habaru belɗum to ɓii Aadama. Habaru annabi Iisaa habaru yidde Allah to ɓii Aadama. Ngam Allah Joomiraawo yiɗii duuniyaaru haa o liloyi annabi Iisaa ngam hisna ɓii Aadama diga hakke e kiita gareeka nyalde darngal. Ngam non koo moye fuu kooliiɗo annabi Iisaa mo Allah liloyi halkata nder kiita Allah waato nder hiite jahannama, amma heɓay nattuki wuro Allah waato aljanna. A faamii ɗum bandiraawo am? Emi do'o Allah hokkuma faamu ɗum. Amin. Aya 25 yaaki 25 wi'i, mi yiilake nder mooɗon emi waajinana on habaru laamu Joomiraawo. Jooni emi andi on puɗɗitata yi'ukiyam. Ngam non emi wi'a on hande, to goɗɗo nder mooɗon seli laawol goonga, hakke maako walaa dow am. En nani Bulus yiilake nder maɓɓe e waajinana ɓe habaru belɗum ɗum kisndam diga hakke e kiita Allah gareeka nyalde jaango. Nden o tabbitinani ɓe wiiki carel wari ngel o dillata o ala ɓe puɗɗitata yi'ukimo kadin. Ngam non fuu saluɗo laawol Allah, Bulus wi'i wurtake hakke neɗɗo on ɗon. Ngam ɗume Bulus wi'i non? Aya 22 wi'i, ngam mi waajinani on ko Allah yiɗi fuu, mi suuɗaayi on ko ɗume. Bulus wi'i ɗo ngam o waajinaniɓe ko Allah yiɗi fuu ɓe nana, o suuɗaayi ɓe ko goɗɗum. Bandiraawo am an hettindittoɗo, sey paama ɗo o wiiki ko Allah Joomiraawo yiɗi nana wonɗon, waato kooloɗa annabi Iisaa mo o liloyi ngam keɓa yaafuye hakke maaɗa e kisnam diga kiita maako gareeka nyalde darngal. Ɗum woni habaru belɗum ɗum yidde Allah Joomiraawo to maaɗa, ɗum Allah Joomiraawo yiɗi nana. Allah Joomiraawo e tabbitinanma ɗo wiiki o yiɗa kalka nder kiita maako gareeka nyalde darngal nder hiite jahannama, ngam emo yiɗuma. Emo yiɗi kooloɗa annabi Iisaa mo o liloyi ngam hisnuki ma diga hakke maaɗa e kiita maako gareeka nyalde darngal, keɓa nattuki wuro maako waato aljanna. Ɗum woni habaru belɗum ɗum Allah yiɗi nana. Sey njaɓa kooloɗa annabi Iisaa, se ko wala a heɓay yaafuye hakke maaɗa e kisndam diga kiita Allah gareeka nyalde darngal
abo heɓai nattuki wuro Allah wato aljanna. A faami ɗum bandiraawo am? Aya 2:8 wi'i, paamane ko'e moɗon, nde non ornde nder ruhu Allah hokki on. Ngarte waynaaɓe kawtal yimɓe Allah, ɓe o soodi e mayde ɓiɗɗo maako. Ɗo Bulus nanditini ardiiɓe ɓe e waynaaɓe, wato bo non no gaynaako faamanta na'i muɗum, non haani ardiiɓe ɓe paamana kawtal sumpo tokkuɓe annabi Iisaa. Ngam non o waggini ɓe wiiki ɓe paamana ko'e maɓɓe, wato ɓe ngarta gaɗoɓe ko Allah Joomiraawo yiɗi, ngam ɓe paama laawol Allah boɗɗum, ɓe ndaro nder imaanu maɓɓe dow annabi Iisaa. Nden ɓe paamana ornde Allah, wato kawtal sumpo tokkuɓe annabi Iisaa, e laawol waajinankiɓe e ekkitinkiɓe wolde Allah, no ɓe njooɗorto jonde lamde seniinde yeeso Allah. Aya 2:9 yaaki 30 wi'i, emi andi gaɗa mi alii ɗo'o, yimɓe kalluɓe bo caafaali nattay nder moɗon, kadi ma bo ɓe alata ornde nden. Haa nder moɗon ma woɓɓe ummoyto e ekkitinol fewre, ngam ɓe pooɗa tokkuɓe Yeesu tokka ɓe. Bulus tabbitinani ɓe ɗo wiiki, gaɗa maako woɓɓe kalluɓe bo caafaali ngaray e ekkitina fewre, ngam ɓe selna yimɓe daga laawol Allah. Haa ma woɓɓe nder maɓɓe ummoyto e ekkitina fewre, ngam ɓe pooɗoya tokkuɓe annabi Iisaa tokka ɓe. Ngam non Bulus e waggina ɓe, ɓe njogoo amaana, to ɓe nyaama amaana Joomiraawo, ngam Joomiraawo nder yidde muɗum suɓi ɓe, ɓe ngarta waynaaɓe yimɓe maako. Ngam non sey ɓe ndaro e sembe, ɓe njogoo amaana, ɓe ngaɗa ko Allah yiɗi, to ɓe celna yimɓe diga laawol Allah. Aya 31 yaaki 32 wi'i, ngam non paame ciftore duuɓi 3 ngaɗumi, jemma e nyalawma, emi waggina ko moye moɗon fuu haa e gonɗi. Joni mi waɗi on nder jungo Allah e wolde maako, baawaynde sembiɗinki on, hokka on dongu o resani ceniiɓe maako fuu. En nani ɗo Bulus siftorani ɓe no waɗi duuɓi 3 e waggina ko moye maɓɓe haa ma e gonɗi, ɓe njogoo amaana, to ɓe nyaama amaana Joomiraawo. Ɗo e ekkitina en, enen ardiiɓe kawtal sumpo tokkuɓe annabi Iisaa, jogooɗen amaana, kuyen kuugal Allah e goonga, ngam to en nyaami amaana Joomiraawo, amaana nyaamay en. Ngam non sey paamen, kakkilen, ngaɗen ko Allah Joomiraawo yiɗi. Aya 33 yaaki 35 wi'i, mi meeɗaayi yiɗuki ceede goɗɗo ko kolte goɗɗo. Onon e ko'e moɗon on andi mi huutiri juuɗe am ngam mi walla hoore am e wonduɓe e am. Mi holli on misaalu boɗɗum nder ko ngaɗumi fuu, non haani ngaɗon ngam ballon tampuɓe. Ciftore boliiɗe ɗe Yeesu Joomiraawo wi'i e hoore muɗum, kokkoowo ɓurii jaɓoowo barka. Ɗo Bulus e holla ɓe no wartirani ɓe misaalu boɗɗum nder ko o waɗi fuu. O wi'iɓe, mi meeɗaayi yiɗuki ceede goɗɗo ko kolte goɗɗo. Mi huutiri juuɗe am, mballumi hoore am e yimɓe ɓe ngondumi. Ngam non sey ekkitoɗon ko ngaɗmi, onon ma mballon woɓɓe. Ngam non Joomiraawo wi'i, non bo o yiɗi ngaɗen. En nani Bulus wi'i ɗo, mi meeɗaayi yiɗuki ceede goɗɗo ko kolte goɗɗo. Amma kayto, hande e woodi pasto'en ɗuɗɓe e moodiɓɓe ɗuɗɓe gaajinooɓe ngam ceede ko fii duuniyaaru ɗum. Min gaajinoowo, emi waajina wolde Allah ngam heɓuki ceede ko fii duuniyaaru? Bandiraawo am an hettindittoɗo, a waajina wolde Allah ngam heɓuki ceede? A waajina wolde Allah ngam yimɓe mawnin ma? Bandiraaɓe am, sey ekkitoɗen diga Bulus ɗo, kuyen kuugal Allah e ɓernde go'o, naa ngam fii duuniyaaru. En nani ko annabi Iisaa wi'i ɗo, kokkoowo ɓurii jaɓoowo barka. Ngam non sey laatoɗen kokkooɓe, ngam laatoɗen ɓe barka. Aya 31 yaaki 33 wi'i, nde Bulus yottini boliiɗe muɗum, sey kanko e maɓɓe ɓe fuu ɓe ndicci, ɓe ngaɗi do'aare, ɓe fuu ɓe mboyi bojji ɗuɗɗi, ɓe nguundi Bulus, ɓe njaɓɓotiri e maako. Ko ɓuri wannuki ɓe woni nde o wi'i ɓe
ɓe puɗɗitata ɓe ngi'a mo. Sey ɓe ɗofti mo, ɓe njaari mo tokkomiwal. En nani gaɗa Bulus yottini ko wi'ata, sey ɓe fuu ɓe ndicci, ɓe ngaɗi do'aare. Nden yimɓe ɓen nguundi Bulus, ɓe njaɓɓitiimo, e ɓe mboya bojji nawɗi, ngam ɓe nani Bulus wi'iiɓe, ɓe puɗɗitata yi'uki mo kadin. Nden ɓe ɗofti Bulus en, ɓe njaari ɓe tokkomiwal.